eskey kaw Samba Hawli inde ma windirama alkule kange kalis a naate dartol a wonta yejjite sabu golle ma pattam lame ɗe peranda futankoɓe galle mama lamine ko ɓuri tengtude seede Allah yeruma en ina limo e fuuta dañoɓe seeɗa ndenda e bandu men kolla ɗumen no mbaɗata ha daña mbawana koyumen ko ɗum tigi woni kare siragal heewi ɗanniɓe walla liggotoɓe laamu walla ɓe Allah luɓiri jawdi wappitiɓe ma dañale baawal kono tawa ngala ɓerɗe ferande koreji mumen laawol no dañiri hono no mbaɗirɗa ni eɗen duwo nde baaɗo ngesa jibinanta galle Mama Lamine ngartam ɓurɗam ko soyna e mabba ko ha nurmaji natta ɗannade watta ɗannorede ba wona sababu ha ba wona kadi waccorde jogiiɓe jawdi ɓe kira ndaro hono no daroriɗani ɓamtare nde saro hubtidina e ndulmaji Fuuta heege basali tumarankagal doga jalta leydi jomam woto soynu jikke ya jaabu ko ñaguimami mbiyene kam amin mbiyene kam amin mbiyene kam amin kuɗol Amati Kane Kane windi yanki witti yanki keblowo hebloɓe musidɓe tedduɓe on jarama e kettugol mon